fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to haalirde Nanka FM Fouta FM radio Tata Sékou Mara haalirde Piya Piya yonti kabaruji ɗemgal Pular ñalawma ko nasande alhamisa 4 lewru mboy mars hitandu junnaji 2021 ine jeeya e gardidi kabaruji men nder gendi Sénégal mayen kala e haala on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko lundiyanke laamu gendi Sénégal nga ɓeydu ko coow e nder Dakaru lamorgo leydi Sénégal hani yoga e dewnuji ɗi e ñalawma hanki o to leydi Mauritanie mayen jaɓɓo bandi men mayen jaɓɓo musidɗo meɗen Hammadi Keneme leydi Mali mayen jaɓɓo bandi men debbo Fatimata Ba mayen ja ha toon to leydi Tchad kame leydi Nigeria ha toon to leydi Burkina Faso ma kabaruji men nawen ha toon to caggal dunde Afrique bisimilla mon e kettogol sondirtani pacciraɗe ɗi ko joni so jeyɗo ñaawi. ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi. ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84. so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. kettode kabaruji mon e ɗemgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettore e ñagana don Allah jammi cellal kisal en jetti geno dokkuɗen hattan ha mbawɗen jottade ɗo e ayaw men weltare TV to karallagal to ko Seydou Aboubaye salirde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia kabaruji ɗemgal Pular e nder gendi Sénégal kalene haala on ɗon no tawi ko lundiyanke laamu Sénégal woni Ousmane Sonko tawi ko haala makko kadi addi yincuru e ñalawma hanko e nder boli Dakaru lamorgo gendi ndi hani yoga e diwanuji leydi ndi ko tuma noon nde wonotoytono ɓen toppitiɓe ko fate ñawori gendi ndi woni sababu kay seppoji kewɗi juɓɓinama woodi ni jaggaɓe tawi kay ko waɗɓe seppoji e ñaldanki nde duppude ponoje uddude laabi ɗi gam kay hollude mette mumen
faade e laamu Sénégal e nder hen ngal ɗon diddal activiste uji ma mbiyen ɓen dilliyankoɓe ngendi Sénégal wiyeteɓe yanamara kamɓe ne ɓe mbaɗi conférence de presse kucodiral hakkude mabɓe jaydiyankoɓe ɗum ɗon waɗi koye ñalde alarba hankinde kikiɗo muɗum e wiide on ɗon coordinateur fedde wiyetede yanamara biyeteɗo Alioune Sène ɗum ɗon wonani haydara so wona tan on ɗon horejo leydi Sénégal woni Macky Sall koko yiiɗi elminde mani ittude dendagal lundiɓe laamu makko holliri noon ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo ɗum maɓe daro hen darde tinde kadi maɓe mbaw jaggande on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko horejo landa mbiyete ka Pastef e nder ndin ɗon mbadi tan ɓe kolliri koɓe yuɓɓinoɓe seppoji e nder Dakaru lamorgo gendi ndi ɗum ɗon noon o wawi noddude ɓesguji ɗi o saaha joni ne jaltata beele kay wawde wadde seppoji tawi ko ñande aljumare janggo 5 lewru mboya mars mbiyen hitandu junnaje 2021 ko hono kan ɗon haala tan kewi toon to wiyete Sédhiou kame Ziguinchor to banggue rewo gendi Sénégal to ne de ñalawma hanki o guila kay nde ɓe nani tawi ko leader mo Pastef o nana kay notiyoɓe en toppitiɓe ko fate ñawre gendi Sénégal taw noon kanko o tuma koko wiyete ko viol kamɓe e to sappo wargo kamɓe ne ɓe mbawi uddude yoga e laabi ɗi tawi ko sukaɓe finoɓe toon to wiyete Sédhiou Ziguinchor jagganɓe on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko ɓe uddi boli ɗi ɓe kadi to banggue ya garta ɓe duppi kadi ponoje dow laabi ɗi ɓen dadiɓe leydi ndi kamenne kay ne mbawi arde beele wawde sarde e sagde ɓen ɗon tawa kay ko waɗannoɓe seppoji e ballal leydi dowlaji dentuɗi Amérique leydi Sénégal heeɓi ko ina fota wonde capanɗe 324 ujunere ɗum ɗon koko fati to banggue ñakko ndafu Covid-19 ɗum ɗon ma waw rokkude guindi Sénégal nogas e nder temedere koɓe cohluno to banggue kay ɗum ñakko ndafu Covid-19 ngal ɗon ballal ummorade e guindiji dentuɗi Amérique ko fodde milliarduji 4 e halis mo dollar e on ɗon no ñakko biteɗo Covavax e tawi haali ɗum ko joɗaniɗo leydi dentuɗe Amérique e nder guindi Sénégal holliri e nder pelliti Joe Biden hoore joom dowlaji dentuɗi Amérique holliri tan o saaha joni kay maɓe mbaw wallide yoga e leydi Afrique ko fati to banggue ñakku ndafu Covid-19 e wiide makko noon leydi Sénégal ko kam kay wonata leydi garwaniri wawde hebde e ngal ɗon ballal tawi o haali ɗum koye ñalde alarbare hanki nde keddoɗen ko fati e ndafu Covid-19 coronavirus mbiyen hono no holliri jagordu cellal gendi ndi e ñalawma alhamisa hande o e nder gendi Sénégal ko temedde 210 woni yitaɓe hesɓe ne gondi e ndafu Covid-19 taw noon ko ujunnaje 2 temedde jeeɗiɗo goni holki sanoɓe ɗum ɗon e nder temedere jeeɗiɗa kala sappo piccal 14 ne gondi e ndafu ngu tawi noon ko yitaɓe hande ɓe ko ni ɗum feccori capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo ɓen keeɓi rafo koto banggue jotodiral woni jotodirɓe wondunoɓe ndafu Covid-19 hay goto ittani ɗum caggal leydi temedere capanɗe 37 keeɓi rafo koto banggue communautaire yimɓe raɓaɓe tawi hay goto anda hol darɗo ɗumen temedde ɗiɗo e capanɗe jeegomo e jeenayo kefti cellal mumen e nder ɗi waktuji 24 jawtuɗi o saaha joni fodde capanɗe 4 ne tampi ko ma ballite to banggue fofango e nder waktuji 24 jawtuɗi ɗi e nder gendi Sénégal ko yimɓe ɗiɗo mbasi pitali mumen capanɗe yimɓe ɗiɗo kay mbasi pitali mumen ɗum ɗon yettini doggol wonduɓe ndafu Covid-19 e nder leydi Sénégal capanɗe 3 e joyo ujunere e temedde ɗiɗo e capanɗe 4 e jeeɗiɗo tawi hen 29 ujunere temedde 8 capanɗe 9 kefti cellal mumen temedde 9 capanɗe 9 ko mbasi hen pitali mumen ujunnaje 4 temedde 4 capanɗe 9 o saaha joni ko kamen keddi e nder cuuɗi cafrorɗi ɗi tawi ko on ɗon agence sénégalaise ko fati e to banggue ɗum ɗon koko wiyete Grand Miraille Verte woni ngol ɗon gallol ha ko ñebbewol ɗum ɗon noon koye nder pellite leydi Afrique beele wadde awde leɗɗe ɗum ɗon ko guila Dakar ha Djibouti kamɓe ne ɓe kolliri ɓe mbawi wadde
ñalde hanki nde ɓe organisi cérémonie tawi noon koye alarba hanki tati lewru mboya ɗo hitandu ujunnaje 2021 fati noon koye hebde seedam faaguji wonande ɓen ɗon yimɓe 60 heblanoɓe on ɗon fannu ɗum ɗon noon koko fati to banggue rende nden ɗon ladde ɓe kolliri tan o saaha joni ɓen mbawi heblede fodde lebbi 6 e nder hen noon ko beele kay wawde ɓeydandeɓe to banggue humpitoji beele wawde rende guenni ndi kono kadi beele wawde jogade humpito e to banggue rende ɗum ɗon ko wiyete tarini ndi e nder hen kadi ɓe mbawi hollirde ɓe gawi ko ina fota wonde 1,500 lekki e nder balɗe 10 ɗum ɗon foof noon jeeya koye beele kay wawde haɓade ko wiyete ko yooro e nder guendi Sénégal saabu noon kay so tawi laddeji ɗi ndenaka moƴƴina ɗum ɗon moƴƴata e ni e wonande ɓen ɗon yimɓe finoɓe e nder guendiji ɗi horejo leydi Sénégal woni Macky Sall e ñalawma alarba hanki o ardima ɗum ɗon ko jonde adorande jagorɗe guendi Sénégal e nder hen o arti no fewi to banggue ɗum ɗon ko wiyete rende jojjande rewɓe o holliride o saaha joni o jertini dendagal kay jagorɗe makko ɗe nde mbawata rende ko wiyete ko jojjande debbo no hannirta ni e nder hen kadi o wawi yarade on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko fate rewɓe kam ni e to banggue pooye nde wawata ɓeydude no fewi to banggue nden ka hakkeji rewɓe hani e sukaɓe e nder hen o holliri laamu makko kay ina ƴetti pellitte beele wawde hisnude nden ka rewɓe no hannirta ni e to banggue kadi wawde wallude ɓen ɗon rewɓe to banggue dowri e ndi e nder hen kadi hani to banggue ko wiyete ko handicapé en woni ɓen yimɓe ɗawaɓe to banggue terɗe e nder ndin mbaadi tawi noon koye nder keɓogal ngundon ñalngu windere ko fati e teddinirangu rewɓe woni e 6 lewru mboya mars woni ñalawma windere yankejo teddiniraɗo debbo sen gummima e nder guendi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jaɓotoɗen ko musidɗo men Hammady Keneme jam ñallema jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma jam ñallema Seydi Dia kabaruji leydi Mauritanie horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ñalawma hanki o to galle lamorgo to o joɗidima e nelaɗo keeriɗo tawi ko fedde windere yankore biteɗo Mohamed Ben Champaz nde tawtara hono nde ɗo jonde gardiɗo cabinet horejo leydi ndi ko nonde kadi e joɗaniɗo fedde nde ɗo e nder wuuro hono Nouakchott gardiɗo jagorɗe leydi Mauritanie Mohamed Wulo Bilal ñalawma hanki o kankone kayit mo yaltini gam ha hande rentinde tawi ko jaaɓe nder landa IPR nde mbawata rentade kala ko yowti e gollorade tawi ko jeeyi laamu ɗum waɗi tan ko caggal kay tawi ko jilluji hono landa IPR fuɗɗi tawi koye nder leydi Mauritanie o holliti tan kala ko yowti e jeeyi laamu tawi ha hande ɓeɗon nde mbawata tawi ko wasde e gollorade ɗum o holliti kala ko fati e gueɗe keeriɗi fotani tawi ko gollirede hono jeeyi laamu o hono nokku jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowti e callalade ɓe mbaɗi naɓe gono wadde kala saaha gam haalande gendi ndi rafi coronavirus ɗo yarate nder wertago leydi Mauritanie ɓe kolliti ñalawma hanki o yitira rafi coronavirus ko yimɓe 17 hepti cellal ɓalli mumen ko yimɓe 14 ñalawma hanki o wasi fittanu mum ko neɗɗo goto kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe garti kay e wiide tuggude kay nde rafi coronavirus naati ɗo e nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol wonduɓe rafi o ɓe jettima 17,252 innama aadi ɓe kolliti hefti e cellal ɓalli mumen tuggude kay nde rafi o naati ɗo e nder leydi Mauritanie ɓe jettima 16,620 innama aadi heddi e rafi coronavirus tawi kay ko wasɓe pittali mumen ɓe jettima 142 innama aadi ha joni koye oɗon fonno kedorɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowiti e cellal aade Naysir Wul Mohamed kankone e konngol makko ñalawma hanki o caggal jonde jagorde kanko jagorɗo no huccitire jaydiyankoɓe o holliti tan ɗo tene balde ma leydi Mauritanie heɓ ko yowti e vaccin Covid-19 kanko jagorgal ngal o warti kay wiide oɗo saaha ko sohla ko koye mbadi wadde hirjino e ko yowti ha hande ƴewde peeje kala ko yowti so tawi woni oɗon vaccin naati e nder leydi Mauritanie holno wawata yettorade tawi ko
diwnuji e keddiɗi ɗi jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e julago e mbaylandu hono naha Mintu Hamdi Wul Mo'onas kankone konngol makko ñalawma hanke ɗo huccitire e jandiyankoɓe caggal jonde laamu o holliti tan hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hokki yamirore e mbaadi ƴewde kala ko yewti to banggue nguura nde leydi ndi wasata mankirede kala ko yewti e nguura ha tendi tawi koye lewru korka fayandu ndu kanko jagorgal ngal o holliti ke oɗo saaha won peeje ƴetta e mbaadi tawi ko ƴewande leydi ndi tawi ko nguura ha hande tawi kene mbawa tawi ha hande tawi kene mbawa jogade ɗum kene timmina ɗum lewru korka jogorndu arde ndu kanko ha hande tawi ko jagorɗo o holliti tan kala ko yewti e ɓeydugol prix ɗum ɗon kala ma waw yurnitede beele yimɓeɓe mbawa wurde tawi ko gurdam moƴƴam Mohamed Wula Abdel Aziz ko gardinoɗo leydi Mauritanie kankone ñalawma hanke o déposi tawi ko kayit makko walla o joƴƴini tawi ko kayit makko to yeeso o gardi ɗon tribunal mo wuuro Nouakchott to banggue hirnangue tawi ha hande oɗon kayit o ɗaɓɓitta koye mbaadi ha hande hokkede yamirore ngam tawi koye yaade wadde déplacement ji e nder leydi Mauritanie eɗen gandi kanko Mohamed Wula Abdel Aziz gardinoɗo leydi Mauritanie ko kaɗanoɗo tawi ha hande ko yaltude wuuro lamorgo leydi Mauritanie ɗum waɗi tan ko caggal kay tawi ko nde police ji kalfinade ko yewti e wadde loyde yoga e mbuñaari tawi ko ndi o tumeno gele nden ko kaɗanoɗo tawi ko yaltude lamorgo leydi ndi ɗum noon tan ñalawma hanki o wawi ha hande tawi ko déposé ono ɗon kayit e mbaadi ñagade ngam tan hokkede yamirore e mbaadi tawi ko wadde jilluji e nder leydi ndi ni sifi onoɗo kayit tawi ko hujjikintoɓe makko kanko mennoɗo wonde hooreji leydi ndi Mohamed Wula Abdel Aziz kamɓe hujjikintoɓe makko ɓe kolliti tan haɗedemo tawi ko yaltude wuuro lamorgo ngo ko yabbude tawi ko no hakke makko hono landaji laamuyankoji ko noon kadi e wondude landaji lundiyankoji kamɓene ñalawma hanke ɓe jooɗima e mbaadi tawi ko yurnitade eko fayi arde ko kaldegal tawi kay ko tiggegal ɗo e nder leydi Mauritanie kaldegal ko yewti to banggue dawrugol ko noon kadi ha yetti gueɗe rendo ɗum noon kamɓe hande ɗiɗon partiji ɓe mbawi joɗade e mbawi miijade e ƴewde holko jogoro yewtede e ngal ɗon kaldigal nde tawtora hono nde ɗon jonde ñalawma hanke o hono parti laamuyanke o tawi ko parti IPR ko noon kadi to banggue lundu ene tawtora hono parti RFD parti APP e wondude parti IFP teskama noon hono parti tawasul ko parti lundiyanke ɓurka hewde dowre e nder leydi Mauritanie ñalawma hanke o kamɓene ɓe tawtora kono nde ɗo jonde ko noon kadi e wondude parti AJ/DMR hono police ji ɓe leydi Mauritanie ɓe puɗɗima enquête e mbaadi ha hande tawi ko wadde enquête yoga e vidéo ji tawi ko ceerenoɗi hono balɗe ɓennuɗi ɗe tawi ko hono ɗiɗon vidéo ji kollitte tan tawi ko oɗon gardiɗo hono lundo leydi Mauritanie biyeteɗo Ibrahim Wula Bekay tawi ha hande ɗiɗon vidéo ji ene kollirta tan omo waɗa tawi ko golle ɗe pewani ɗum noon tan e oɗo saaha police ji leydi Mauritanie ɓe godditi hen ha hande enquête e mbaadi ƴewde so tawi woni ɗiɗon vidéo ji gona hono montage ha hande koye oɗon fannu ketorɗen police ji ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe jaggi tawi ko diɗɗal hono bandiji tampindoji tawi ko wuuro Nouakchott nde teska tan hono ngal ɗo diɗɗal bandiji so tawi tan yeehi ha jammo jenggi ɓe natata koye galleji ɓe janata koye bitikaji ɗum noon police ji kolliti tan e oɗo saaha ɓe pawe mabɓe juuɗe kamɓe police ji ɓe kolliti tan caggal kay nde ɓe mbaɗi losku ɓe mbawi ha hande yitirde hono ɓeɗon tawi ko kaɓirɗe kewde to banggue tawi ko jangoji nde teska hono ngal ɗo diɗɗal tawi ko bandiji eɓe tampinno tawi ko legal bitegal tusni gongal ɗo e nder lamorgo leydi Mauritanie ɗum noon tan e oɗo saaha police ji kolliti pawi e mabɓe juuɗi Hammadi Keneme Nouakchott faade weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Hammadi Keneme golle maɗa jooɗi peewi sen gummima leydi Mauritanie jaɓɓotoɗen ko banimen debbo Fatimata Ba toon to leydi Mali kabaruji men to leydi Mali puɗɗortoɗen ko ñande talata ɓennuɗo o sanga waftuji nogas jamma pawde hojomaji 40 ko wat boni ɓe jani e brigade territorial gendarmerie nationale mo Sane ɓe gañi hen koninke goto tawino tawi o saaha e cuuɗi cafrirde to Ségou ɓe duppi otoji 4 motoji 2 ɓe bonni ordinateur portable goto gouverneur mo on ɗon diwan colonel Ousmane Sangaré yadude hen yoga e terɗe laamu jeehi toon gam ƴeewoyde e jangu e on ɗon diwan ɓe kolli tan koninkoɓe nde ndento no feewi sababude waɗoɓe janguji ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ina keptiniɓe kono kamɓe hay saaha goto ɓe keptinani ɗumen ville mo Matka tawatede 35 kilométre hakkude muɗum e Ségou ko basal manggal tawate on ɗon diwan
e nder temedere fof capanɗe jeenayi ɓe gollaki guuri koye basal hen sappo golloto tawi golloto koko fati e ndema awa e gaynaka heddiɓe no wayno tan gam dañde gurnide ɓesguji mumen koko fati e awa ko hen dillata tawi gawata koye maygo Niger tawi kadi awa ngo wona rewgo lawol joguiɓe conseil ko fate banggue awa e on ɗon diwan de no wayno ɓe kattiɓe awde gonɗon maayo haɗani de tawteɓe e commune mo Somono ina jokke awde e on ɗon e gonɗon maayo tawi heddiɓe kala saaha so jiiya ɓe gawa kañenne mbiyata kono gawa sababude kamɓe foof ndendi diwan o e wiide mabɓe tan no wayno ɓe ñaagui on ɗon conseil joguiɗo ko fate e awa e on ɗon diwan tan nde darto e ɗen ɗon caɗele haade jibinde ko wawa ñawdede. Colonel Modibo Kone joɗodima e nelaɗo bo Sahel wondude hen e ambassadeur mo adum honnoon kadi e nelaɗo spécial tawi ko ummiɗo toon to France e yaadude hen ambassade mo France no wayno tan koko fati e jonde mabɓe G5 Sahel tawi ko wonnode ñande 15 e 16 lewru février ɓennuɗo o ko fate e cimtol walla no wayno tan peeje ƴettanoɗe e on e ngunɗon batu no wayno tan ko hen ɓe jewtanno honnoon kadi e jonde mabɓe nde ɓe jogori joɗade ñande 15 lewru mars nduɗo fandu darade. Hôpital mo PNG ɓe keeɓi ballal bangal fayda tawi ko ummorade e ɗeɗo pelle PMU wondude l'association professionnel ɓe banque établissement financier ɓe leydi Mali tawi tan ko ballal ngo ganduɗen ime ha temedere capantati million tawi ko matériel ballal ngal ɗon ko matériel e banggue gollortoɗo e banggue hôpital tawi ngal ɗon ballal ɓe payi ɗum koye juuɗe jaborgal leydi Mali e joguingal ko fate cellal tawi noon PMU ko kamɓe mbaɗi kono ime ha temedere million honnoon kadi l'association professionnel ɓe banque établissement financier ko kamɓe mbaɗi capantati million tawi koye banggue matériel gollortoɗo e banggue hôpital wonno ko kabaruji men toon to leydi Mali wonno ko Fatimata Ba gam weltaɓeɓe fulɓe andu diine ma. Fatimata Ba sengumima toon to leydi Mali paaden koto leydi Burkina Faso laamu leydi Burkina Faso duppi e ñande alarba hanki o fodde temedde 7 kilo tawi ko gertode ɗum ɗo noon ko caggal nde ɓe jagguno on ɗon oto ummiɗo to leydi Ghana ina addi ɗen ɗon gertoɗe e wiide mabɓe noon ɗen ɗon gertoɗe ɗe moƴƴani saabu kay e yoga e leyɗe ina teska e mumen ɗum ɗon ko wiyete griffe aviaire tawi ko rafi gertoɗe guila nden noon Burkina Faso ina hatti yoga e jeygu tawi ko gertoɗe hakkude mum e yoga e leyɗele koye nder ndin ɗon mbaydi tan police municipal o ko kam kay wawi fawde hen junggo kadi ɓe duppi ɗum ɗon koye ñalawma alarba hanki o caggal leydi Burkina Faso paaden koto leydi Nigéria jangu tawi ko siwaɓe ɓen waɗa boniyankoɓe mbaɗi e nden ɗon tawi ko dakorde ɓe fedde wietende loni ɗum ɗon noon waɗi koto wiyete dikwa hollitama yimɓe tato mbasi pitale mumen woɓɓe hewɓe kadi mbawi gañade hen onon holliri fedde croisant rouge tawatende on ɗon diwan tawi noon ko fodde nogas e joyo neɗɗo kay woni ɓe ɓen waɗa boniyankoɓe tuufino to leydi Tchad cour suprême gendi ndi wawi jabde o saaha joni fodde candidat ji 7 ɓe ganduɗa kay o saaha ina jogori huccodiroyde ɗum ɗon ko ñande 11 lewru avril gam kay e jamde lefol hoore leydi yagal toon to leydi Tchad ko fodde 17 woni jojjinnoɓe kayitaji mumen beele tan wawde jeeyede e ɓen jammoɓe lefol laamu leydi Tchad kono hollirama cour suprême o jaɓani tan o saaha joni ko fodde 7 ina hen tawi ko gardiɗo leydi ndi woni Idrissa Déby Itno. kabaruji caggal dunde Afrique to leydi Birmanie tawi de ko gila ben dadiɓe mbaɗi toon follo laamu woni coup d'état ko ina boye lewru gila nden fadande kala subaka ɓesguji ɗi ne jippo e booli leydi ndi gam wadde seppoji hollirde mette mum faade kay ɓen dadiɓe wiide mabɓe yo ɓen gummo e gardigu saabu kay ɓe jiiɗa yiide laamu militaire en e nder gendi Birmanie hollitama tan dadiɓe gendi ndi mbawi hutorade ndolndolagu so wadde kay kure condi e dow ɓen ɗon seppannoɓe nder hen holliri fedde wietende loni ñalde alarba hanki o woni ñalawma ɓurɗo musde ɓen seppannoɓe so ina fota wonde 37 mbasi pittali mumen tawa ko dadiɓe gendi ɗi kamen kay mbawi yoɓade pittali mabɓe tawi kay koko pelliɓe to banggue kure e nder hen
o saha joni ko ina fota wonde capanɗe joyo e nayo mbasi pitali mumen taw ko civil en gila noon nde ɗin ɗon seppoji puɗɗi toon faade joni o onon holliri nden fedde loni wawi ñingde ngal baɗal ɓe kolleri yo ɓen dadi ɓe gendidi dartin ɗen ɗon kure condi nde ɗi cakata e ɓen ɓesguji tawi ko seppoɓe holloɓe mette mumen kadi ɓe kolleri e nder ɓen waraɓe fodde tawi ko ɓen waraɓe hen nayo ko sukaɓe tokosɓe yarateɓe duuɓi 14 fay less e ñalde alhamisa hande o to wiette mandalay ko wuuro ɗimmo e nder gendi birmani ɓe kolleri kadi seppoji gulɗi jaw juɓɓinama toon tonne kadi laamu ngu wawi hutorade ndolago ɓe mbawi fellude suka debbo tawi ko tokoso jarateɗo e duuɓi 19 wasi hen fittandu muɗum to leydi France ɗo kalaten koko fati to banggue covid-19 coronavirus mbiyen ɗum ne de nana ɓeydo layde tan ha joni o toon to dunde Europe e nder ndinɗon mbaadi kanko gardiɗo jagorɗo gende France ma huccodir e ɓesguji ɗi ɗum ɗon koye kikiɗe hande de waktuji 18 ɗum ɗo ɗon koko beele kay ƴettude peeje ko fati toon to île mo France saabu kay hollitama on ɗon to wiye nokkuji mbiyeteɗi île mo France toon kay ndafu covid-19 ina ƴellito toon e kala saaha robel en taw ko wiyete ɓursi tawateɓe to leydi Yemen ɓe kolleri kamɓene ɓe mbawi weddade misil ɗum ɗon koye ñande alhamisa hande o ɓe jaltini ngol ɗon kayitol tawi misil o ɓe beddi ɗum koye nokkure énergie ɗum ɗon ko toon to wiyete Jidda e nder gendi Arabie Saoudite tawi gon wuuro tawate ko hirnangue leydi Arabie Saoudi e nder nden ɗon nokkure tawi ko gaz leydi Arabie Saoudi ko hen kay ɓe mbawi weddade on ɗon misil nden ɗon haare tawi ko ɓen rebel en ɓe gembi ɗum ndin ɗon leydi mbiyetendi Iran e koniyankoɓe leydi Arabie Saoudite ɓe ɓami habde joni o kay ko ina bo e duuɓi 10 ɗum ɗon woni caɗele yimɓe hewɓe mbasi kay pittali mumen hewɓe kadi ummima e nokkuji mumen payi e leyɗe goɗɗe beele wawde dandoyde pittali mumen hono no holliri nden ɗon fedde wiyettende loni Angela Merkel hoorejo mo leydi Allemand kanko ne holliri ɗum ɗon koye nder conférence de presse e ñalawma alarba hanki o ma leydi mbiyetedi Allemand waw yaltude e déconfinement woni maɓe mbaw yaltude e confinement woni gonɗon wuddo ngoɓe gonno ko caggal noon nde wawi joɗodade e yoga e ardiɓe diwanuji ɗi yimɓe toppitiɓe to banggue fannu ndafu covid-19 e nder gendi Allemand maɓe mbaw joɗade ɗum ɗon koye ñande alhamisa hande o beele wawde ƴettude peejo saaha joni leydi ndi wawa kay yaltude e gonɗon huddo tawi noon saabino ɗum koko fati to banggue haɓade caragol ndafu covid-19 organisation internationale pour l'immigration woni nden ɗon fedde tawi ko windere encore toppitinde ko fate ɗanle OIM ɓe kolleri fodde yimɓe nogas tawi ko ɗannotonoɓe ummiɓe e nder leydi Afrique mbasi pittali mumen ɗum ɗon noon ko sahatu kay nde baton jolnunoɗo kina fota wonde temedde ɗiɗi neɗɗo ɓen kay ko on ɗon baton wawi yiwde o saaha joni ɓe kolleri e nder hen woodi kay dandaɓe kono kam yimɓe nogas kamen jiita ina mbasi pittali mumen tawi ina hen rewɓe kame sukaɓe to leydi Arabie Saoudite kala jiɗɗo tawi ko waɗoyde wangade woni kay hajjoyde e nder hitande hikka ujunnaje 2021 ma waɗoyde umra ko alay saago ñakko e ndafu covid-19 holliri ɗum ko on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal mo leydi Arabie Saoudite Tawfik Rabia ɗum ɗon noon koye ñalde alhamis alarba hanki o holliri ɗum tawi ko ɗen ɗon pellite nde ƴetti ɗum ndin ɗon gendi Arabie Saoudite ko fati to banggue haɓade caragol ndafu covid-19 ɓe kolliri e hitande hikka nde kala jiɗɗo kay hajjoyde e wadde ɗum ɗon ko wiyete umra ngam juuriyade suudu kaaba teddudu ndu e juuriyade Mouhammadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo men mo jaami kisal goni mum ko alay saago kay waɗa ko wiyete ko ñakko ndafu covid-19
bandiraɓe sillaɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe kame heeɗiyankoɓe yaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kumpitale ɗemgal pular to karallagal to ko Saydou Abouba yeeso alirde ko musidɗo moon Amadou Dia leydi Mauritanie Hamadi kene men Mali hannoy toon ko banimen debbo Fatimata Ba ɓinguel leñol yo jaam Allah hiranno on jarama e kettugol.